Musidɓe julɓe, mi salmini on. Ko hombo wawata miijitagol fii o politique ɗo, faama mo? Sina hara a ndaaru ko feƴƴunoo kon, annda non ko fewndi kon. On salminaama, weltanaama ko Taarika Pulaaku Politique Annaar ɗo. Hannde yewtay ɗo fii Aliou Ba e o général jo américain ɗo de, wonɗo e jinndude Afrique de l'Ouest ɗo. On anndi mi yeetike on ko neeɓi, min ni ɓe partageani en Afrique, ɓe partageani ƴoyre. Ko honno woni ɗum ɗo? Américain ɓe ɓen, ɓe wanno prétexte, ko wiyetee prétexte, ɓe faamintinno, e ɓe ɗaɓɓuno lamitorde, wondema ko terroriste no woodi Afrique ɗo de, ɓe ara ɓe walla. Objectif maɓɓe on non, honɗum ɓe waɗi? Ɓe prépare yimɓe, hono général Assimi Goïta. On ɗon no yahi riso entraînike, kono ɓeɗo entraîni mo. Mamadi Doumbouya, ɓeɗo fof kanko entraîni ɓe. Américain ɓe entraîni ɓe. Ainsi de suite, ainsi de suite. Jooni noon ko affaire Sahel ɗo, ɓe waɗde deux poids, deux mesures. Kono woni ɗum ɗon. Ɓe immo, ɓe faamintino hiɓe littude contre terrorisme on. Hara ɓe anndi objectif maɓɓe on ko honno ɓe ittirta ɓe mawɓe wonnooɓe ɗon. Parce que ɗon yejjitude depuis Sékou Touré, Sékou Touré jaɓaano ressource men on fof yaha. Lansana Conté jaɓaali ɗum. Hay Alpha Condé ɗo on ii ko manipuli ɓe kon. O manipuli ɓe, o inni o wallidira e maɓɓe. Enfin, on ii ko waɗi kon. Haa o waɗi déjà haa ɗiɗo soka. Oya Suisse, oya États-Unis. Ɓe gerno ɓe tawi yo ɓe formu woɓɓe goo, ɓe ɗayna Alpha Condé en, ɓe ɗayna mawɓe ɓen fof. Ɓe inna tigi tigi on hiɓe faala fii terrorisme. Ɓen ɗon kadi jiñi, kañum kadi no faala hendagol ko faala kon. Ɓe formi ɓe haa ɓe gayni. Ɓe supporti ɓe kadi, yo ɓe ittude mawɗooje ɗo. IBK de Mali e Alpha Condé de la Guinée. Wa piiji buy no nder ton, enen fof, wonɓe ɗo ɓen fof, en ii, si sanction waɗi, sanction waɗi contre Mamadi Doumbouya ka, en ii ko. Sanction waɗi? Nayi. Sanction, non, sanction waɗaali. O jooɗike, on fof eɗen ngalɗi ko honno woni o puusirde ɗi piyonje makko. Jooni noon, ay wono, Assimi Goïta mo sikkude so wari fulɓe ɓen, kono ɗon moƴƴani mo, ma Ibrahima Traoré, ko ɗon ɓe bonni. Ɓe yeddi Américain ɓe ɓen, kono toujours ɓe dari, ɓe inni, ɓe waɗay o ko Américain ɓe ɓe faala ko jiiɓindirgol Sahel on. Nokkil ɗin fof hara gere no woodi. Hannde so ndaar wono Soudan ko woni feƴƴude, ndaar wono Mali ko woni feƴƴude, Burkina Faso, ko même chose, ko on topo tigi ɓe faalano faamintinagol hiɓe supporti Alhaji Sellu. Min ko noon mi wollirta. Ko honno an, ambassade Amérique, arata supporta Aliou Ba ko procès makko, o général jo ɗo Amérique, américain jo, o ara, o yiida Emmara Camara e Mamadi Doumbouya hen, ƴetta collaboration moƴƴa fii maɓɓe. On faami ɗum ɗo? Ah, ko ɗum ɓe waɗno Patrice Lumumba. Patrice Lumumba fondo haɓidayno e yimɓe ɓen. Hari rébellion no formade mogo makko toon, o anndi yimɓe gono monani mo. CIA innuno, wono wonani mo. Ɓe immi, fondo ɓe ari fii warugol mo. Woɓɓe goo arno ini ko touriste, woɓɓe goo arno ini ko musicien. Woɓɓe goo arno toon ɓe ini ko coopération. Fii no ɓe naatira ko pays makko, parce que hari kamɓe Sékou Touré hiɓe gardi pays maɓɓe ɗin haa feƴƴiti. Fii woto yimɓe naatu. Ɓay ɓe naati ko Patrice Lumumba ko pays makko. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe waddindiri ɓe toon, tawa kadi hara ko yimɓe maɓɓe ɓen nanngata Patrice Lumumba wara mo. Ko même chose ɓe joué Kadhafi. Ɓee ɗoo Américain ɓe ɓen no anndirton Sékou Touré ɓay nawni, koko Américain ɓe ɓen o yaw ñaandoy. Si ɓe haɓuno, o waɗataano ɗum. Ko ɗum o massacre ko Sékou Touré waɗayno fof, CIA no ɓaawo maɓɓe. Kono heno problème men enen fulɓe ɓen. E problème ɓe wonɓe résistant, hay sina fulɓe Afrique ɗo. Ko ɓe anndi kon enen, injustice on en jaɓata. Ɓe joua e men. Ɓe faamintino hiɓe wondi e men. Ɓe faamintino hiɓe wondi e mon. Hara ɓe anndi kamɓe tigi vraiment ko honno ɓe woni suude. Ɓe musiɓɓe julɓe. Naa min ko mi woni wolde ko wonɗo sutaade. Ambassade Amérique on immino délégation ñande fondo procès on. Aliou Ba ko yaho États-Unis, tawi piiji ɗin fof. Kono ko honɗum woni intellectuel ɓe men fulɓe ɓe woni faamaali haa jooni? Portojo iya yiɗaa marɗo programme moƴƴo, surtout Afrique de l'Ouest ɗo, ma Afrique en général. Hannde ko Afrique ɗo luttiri minerai ko ɓe waawata wuurude, piiji maɓɓe ɗi régla. Mo fijiri ɗum ɗo, ɓe tattay mo. Ɓe juwi e Aliou Ba, si tawi na ɗum. O condamné to ɗo, ambassade États-Unis on, yaha ton de. O général jo ɗo immo ara. Ka o holla Mamadi Doumbouya ko kamɓe woni nokku ngootu. O holla Amara Camara en ko kamɓe woni huunde wootere. Sans sanction, sanction fof alaa. Absolument rien. Politicien jogo raɗaama ko leydi, mo ɓe annduno vraiment si oɗo laamike, intérêt ji maɓɓe ɗin waawataano marsude no duwiraano. Un politicien comme ɗo ɗo, ɓe anndi ko honɗum o yewta France ɗo de, ko honɗum o yewtata RFI, ko honɗum o yewta TV5, ko honɗum o yewta e ɗi congrès ji ko naɓete fof, piiji ɗi fof ko honɗum o yewtirta. Tawa hay France udditaali hunnduko mum, wowli un mot, ko honɗum o nanngana. On faamaali politique on. Musiɓɓe julɓe, vidéo ji no woodi fof ɗo wonɗi circulde. Yaltuɗi ko service secret ji ɗin ko haldi kon, yo ɓe garu ɓe darto. Parce que